laamu Senegaal addi jaɓɓal kesal ngal jaɓɓal ɓe jooɗi ɓe jooni e laamu he mbi ɗum ko référentiel Senegal vision 2050 ɓe miiji nawde leydi Senegal ɗo e duuɓi 25 paaɗi e jaɓɓal ɓamtaare ɓe mbi ɗum woni eɓɓore maɓɓe joni e nder ɗum ko ɓe lomtini ko ɗum ɗon wiyeteno ko PSE ko Macky Sall watno ko ɓen mbaɗino jaɓɓal muɗum ko ɓuri yawde so tawi PSE jofani e nder duuɓi 12 beele cikkuɗon Senegal vision 2050 yiyande ɗo e duuɓi ɗo e hitande 2050 ma ñawndu caɗele ɓiɓɓe leydi ndi beele ha wiyetake ko ha beele wiyetake jaafoɗon ko jogori fayde ko fayani ɗo faranton o sabu noon ha ɓuuɓa lelani keyɗuɗo neɗɗo ko heñi ko fof ɓamtare waɗante ko taɓal te kamɓe jooɗinoɓe ɓe miijinomo ittude joote Sénégal naaɓe ɓe e lebbi ɗiɗi ha ɓe duttima ɓe mbi wawonde duuɓi ɗiɗi ɓe gaddi eɓɓore maɓɓe eɓɓore nden yaha ɗo e duuɓi 25 te hay ɗum ne ɓe mbi eɓɓore nde joofani ene gasne yurnitede bandiraɓe mbere ɗum ene jogori fewnande en aha won yiiɓe noon ɗum ene fewna maɓe jiitu hen feere nde so ɗum rewama ma moƴƴu woɓɓe mbi ala miijoji certi goto foof yaari banggue mum kono noon eɗen paadi eɗen daara holko jogori jibinde hakkude ɗo e ndungu e ɗe ilameje pusɗe guure